الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من النار المواتق للحق من ربكم ونفو أنشل من أمم بلتنا من فيكو ألداء التنتينير دوارك والجنار من شر من شر أبو هزن وسلمنا أمم بلتنا من في ديلي حسن لا متوامدو دير عمر جو متوامدو شرنا سنب جل تامدو شرنا باب إبراهيم بوسو وسلمنا أمم بلتنا من في آتون تقهيد ونعبس اللباس والداء الحمد لله ونفو أنشل من أمكم وجب بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده يوالا رك من حق الله مؤي يوالا رك من حق الله مؤي يوالا رك من حق الله مؤي يوالا رك من امدا غونغرانتيج يوالا رك من امدا غونغرانتيج يوالا رك من امدا غونغرانتيج يوالا رك من بردا كيست يوالا رك من بردا كيست يوالا رك من بردا كيست يوالا رك من يوالا رك من حق الله مؤي يوالا رك من امدا غونغرانتيج يوالا رك من بردا كيست يوالا رك من حق الله مؤي يوالا رك من امدا غونغرانتيج يوالا رك من بردا كيست en gari defu du defre mere ne ko bindando hono no gandir do ni dum woni aqidatul razi yayni dum woni betedo abi hatim e abi zur'ata woy charnowi wa nattabi'u eden dewino as-sunnata sunnana la sallallahu alayhi wa sallam ko hende bintu den so Allah jabi insha Allah ta'ala ko hono wal jama'ata eden tal kawru gal sunnana la sallallahu alayhi wa sallam eden dewindo insha Allah ta'ala ونتجنب إذا وجدت الشذوذ السيرين إن شرنت أقول إن شاء الله تعالى والفرقة أكثر إن شرطت إن شاء الله والخلاف لورا دونك قلتتي سيرين داد وناهون دمجر لورا وناهون دمجر أسامي دي تيرنول تيرنول وناهون دمجر سيرين داد وو سيرت لجدي لورا تتي دارو قلتتي خلاهم قدرك ونينا لأنون سلام قلو دو قل نينا كم كهور مكو وانتن نينا وقال كم بيد بي والناس دين قال يمبه فوف دين دي مؤمنون كوبه جاببه كوبه غوم يمبه الله في احكامهم نياوج ماوماري فيهم دون تعلم دبن دون تتا يمبه به كاني رونت دبه ولا يدرى انك ما هم دين قال كم بيد جاببه الله غوم دي مالا به فوف كو وناني دي عند الله تنوك الله هاي غوتو اندا كو وناني دوم تنوك الله الله يولا تعلم نفس ماذا تكتب غدا اي غوتو عندك وناني دم تنكو الله وحالك في حال فديتي جرمي فمن قال ودن قال بيد انه تبتي وند كانكو ندنكو مؤمن كو جبد الله غوندي الله حقا اي غونغران تاغال اي كانكو كو جبد الله غوندي الله غونغران تاغال فهو بيد كنم كو جبد الله غوندي الله غونغران تاغال اوني ندنكي موبي تدي عن كو سنتي ينكي كو بدع ينكي اي قال ندنكي بيد منكم جبد الله غونغا اون ينانكو سنتي ينكي ننكو بدع ينكي ومن قال ان ده دنك قال بيد نون هو كانكو مؤمنن كو جبت الله غوندي الله عند الله تنكو الله قال ان دنك بيد منكم جبت الله غوندي الله تنكو الله غندل الله كو ادي غندل الله كو جبت الله كو غوندي الله فو كانكو من الكاذبين وديا كو افنوبه اي وديا كو هولم وديا كو افنوبه سبحان الله اي ونون بيد كانيم اندو كانيم كو ولي اندو وند كانيم كو ولي فيرتي كانكو كو جيتو الله الله كو جيتو مو ولي فيرتي وري فيرتي بلا تن اورم باميرا wat Allah ko jiddo mo kanko ko jidda Allah yani yidde Allah ade makko so kanko no yidde Allah wali firti ko Allah yidde mo kanko no yidde Allah hol biido kanyum ko Allah ni yiddum kanko mo yiddum wi kanko andi dum gila adama ene hakkunde lopal e ndiyam firti ko gila taw adama timmane kanko andi wonde ko wali yu yalla wad meede lawul buraa wa man kala on nanne danke kala biido ho kanko mu'minun ko jabd Allah gumdin Allah inda Allah to kala fo kanko min al-kaafi jina ko feno be jeya kala biido min ko mi jabd Allah gumdin Allah e gandal Allah o ko feno be jeya sabo anda ko to gandal Allah ko feno wa man kala waddi ko waddi sadam wa man kala on nanne danke kala biido inni tabiti wonde biino mu'minun ko mi jabd Allah gumdin do billahi Allah hi ko kanko musibun ko gongirante e kala biido min ko mi jabd Allah ko gumdin Allah tan o dari don kanko gongirante donc sadi mi halladi ko di tati
sagaranoni o yimin ko mi jabta Allah gongil Allah e gongiran tagal ay o tongi e gongiran tagal o kanko ko jabta Allah gongil Allah e goga e gongiran tagal kanko ko senti yanki e di debi do yiko jabta Allah gongil Allah hollum tono ko Allah ko ade gandal Allah kanko ko peno tatabi do yiko kanko ko jabta Allah gongil Allah kano haadi do on do woni holewon o tonganen haydara on do mun kawrude gonga o eh sabi ala julo sona jabta Allah ala koro sona jabdo Allah nabiyo ashhadu la ilaha illa huwa ashhadu anna muhammadar rasulullah sona jabdo Allah jonnon jaggol makka Allah ene buro dira kala burdo jaggitaade jemiroje Allah ko on buri jabde Allah kala burdo rentaade kada Allah ko on buri jabde Allah kala burdo wawde nyemtinde ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko on buri jabde Allah nam kala burdo andude Allah e burdo hulde Allah ko on buri andude Allah kala buri jabde Allah kala burdo andude Allah e burdo hulde Allah ko on buri jabde Allah kala burdo andude ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyemtinde ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko on buri jabde Allah nam kam ko ciarno yi wal murjiyatu fadde wete ni Allahu akbar wal murjiyatu wa afalla wal murjiatu wal murjiatu darami wal murjiatu fadde wete ni der fadde mobe tadi atun ko de senti yankore ko de fadde bid'i yankore de andadu dullalun ko de majjude ko de majjinore wal qadariyatu fadde wete ni der fadde kasi ko de fadde senti yankore te ko dullalun ko de majjude وأن الجهمية دارو فد كايبودي بوندي جهمية دارو فد كاسي كو فد بورني بوندي كاير فد ندي كاسي كفار كو بي يدوبي الله اي بيدو فد كام كامبو كو بي يدوبي الله غا جو نون فد مرجي اندي دين كو فد بل سنتيان كو جيران فيرتو كو ان سلان جولا شغال مابي قدريا كو فد سنتيان كو فيرتو كو ان سلان جولا شغال مابي جهمية كو يدوبي الله فيرتو كو سلاتا جولا شغال مابي ما دام فينيني مو اوكو جهميان كي فين غول لافتو غول شيخ الجوغين تيغ نور دي لافتو دي شيخ وانا هوندي سودي دي sallata njula tagal mako battul batta ko jeddude Allah ay amma o jonon hol no neddo siforte hawiya murjiya hawiya murjiya hol no neddo siforte hawiya murjiya hol no neddo siforte hawiya qadariya hol no neddo siforte hawiya jahmiya ma en garo en inshallah wa amma yandu non arrafiba fedde weteni kambene rafadu be piddi al islam jibbilana da Allah dawna da Allah be piddi dum be dasti dum tagal firte ko kambene be jartudi ni ay amma rafiba kambe ne sallata njula tagal mabbe e kambe mbadi pecc non e woni be sallata njula tagal mo be ko hol ben ko anji abubakar e be janna abubakar be ngani umar e be janna umar be ngani uthman e be janna uthman hi be ngani den dengal wondi be nelaado be fofof e be janna be e be gusta ben sona seeda hen e ngayni be bi nelaado ko jamfi do nelangal ko sayidina ali je nelaado jamfi kono be penata nelangal nelaado jaasa ko Allah je hi nel hon man da jam forto hunde da je hunde da do aje ya de hollo jam forto da may ne langal ne la do je ko Allah watta do wela teso Allah wadi ngal do wela do mo wade mon jo jo mun ne wela metta fo jaba su yidi salade wawa so be problem ma ko ngannda ko nelal be ngannda ko ni anna bakar yalla dondu medan ala kulli al rafa rafida kam ne ko fedde weteni fedde de hollo ne do si forto ha wiye ko rafid ma en garo insha Allah je insha Allah woy wa ma yando rafida so tay ko fedde wete ne rafadu be piddi al islam jibbila na dalla do wanade Allah be tacci dum sagal wal khawarij ko fedde wete ni kambe de fedde ne murraqun ko be furtibe e dina e ayno wajara furtorto e subbun mun ni no dobur furtorto ngat kam ni ko non kambe ne be furtori e dina e kambe ne ko non be furtori e dina o firto ko be jalti hulum be jalti e dina islam be jalti kambe ne e dina islam o yoman kala o man kala on don danke zaama gaajido o aajino no wi anna tabiti alqur'ana wa alqur'ana makhluqun ko tagado fo kanko kafirun ko jiddudo billahi allah alazim mawdo kufran yeddere allah ne ganduda yanqulunde en eggamo de en yaltinamo anil millati gaadina jibbilordo allah tordallo egginamo en yaltinamo en nanamo e der diina jiddirdo allah celiido jibbirdo allah won holbe do woni jahamiya kambe mi qur'an ko taga waman kala on do ne danki shakka cikkitido fi kufihi e yeddugol makko kanko ne danki biido qur'ana ko taga o kala ne danki cikkitido yeddugol makko allah afamide taw cikkitido yeddugol makko allah non woni jeya ko min mane bendo nimbe be ganduda yafam be ne tama ko woni halde do ko woni waddudo ko fogo woni ne danki hor mudum ka tan ko kete ay an a andi qur'ana ko halala go e himi yenane de qur'ana ko halala didi tib norde fo kunceni mama labi cer qur'ana ko hala allah te qur'ana ko hala allah ko sifa allah te halde sifa way tan ko no halde e jom sifa oni wadde a andi allah wana takado ko hono non hala allah wana takaka a andi dum gandal yenane de ko didi goddo ari yi qur'ana o do ko takado
mbadduraymako munaqasha mbadduraymako xibar ilmiya ha ngandin da mu qur'ana wanako tagado feñam may makko o andi wonde qur'ana wana tagado kasi o dundi hen kanko ko kefero wat mo bangi hala gasi tagal mu ko ari tagal makko on kasi en andi qur'ana wana tagado on andi jigi dalil pelle kono o mandi o lono wi qur'ana ko tagado o mo fahami kasi o do ko biido qur'ana ko tagado o mo fahami qur'ana wana tagado afamili o sikiti kanko horma ko sikiti ko on woni halde ko bele qur'ana ko taga wala taga ko sikiti yan ko kefero afamili tun ta cerno wi afamili o man kala on donel en ke shakka sikiti do fi kufi e yeddugol makko alla kanko biido qur'ana ko taga do taw kanko sikiti do e yeddugol e yeddugol makko kanko biido qur'ana ko taga do yeddugol makko alla kanko sikiti do o jeya ko min man be dañi be yasam be ne fama wonde qur'ana wana tagado wonde o do biido qur'ana ko tagado ala en dalil fi fofo kanko ne kafirum ko jiddudo ala hono musidde makko ni naam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu aba fatimah bindido naam salmitam naam ko man kala on do ne danke zaama gajido anna tabitinan hunde de waji de kayrul o wi al qur'ana wa qur'ana makhluqun ko tagado ni fo kanko gajido wi qur'ana ko tagado kafirun ko jeddudo allah haajade woni surtu ko ma ande qur'ana wana tagado o mande qur'ana ko ala allah o gayni o wi qur'ana ko tagado e sungo makko be leedi fitano makko to mo wonde hakkilu muslimu sanadri alla fuf ko ala woni ne tanke fo kanko kafirun ko jeddudo allah ko jeddudo billahi allah al azim mawdo kufran yeddugul allah ngol ngandura yang qilu ngol en egginamo anil millati gadina jeddulor dalla torallo ngol fanamo edina jeddur allah celido jeddur allah o man kala on don ne dange shakka cikitido fi kufrihi yeddugul makko allah kanko biido qur'ana ko taga e sumgo makko e bilade fitan makko tawala illa fu o cikitido heno taw onin cikitido kasi non min mano jaako e bendo yimbe ya fahamu kene taama bangeji gidi kala kullum o mo fahami qur'ana wana ko taga fahamu cilludu go o mo fahami kati o do woni e wiido qur'ana ko taga fahamu cilludu didi kanko sikiti non reti hakkude do ni fo kanko ne kafirum ko holi ko kefero dum ko jeddu dalla kefero firte plar ko jeddu dalla wa qala abu muhammad baytaru mi wi wa sabiyatu min abi bawr yaqulu an wa alamatu mal ahli albid'i bi sintiyan ko be yibe sintiyan ko be dum woni be dobe e dina ko ala hen be beyde yetta tan jede de ganduda ala e dina alla yimirani melado yimirani be beyda e dina hen walla be diwira alla belede fittali mabbe be kina kala neddo ma rewira alla kambe do be diwirta alla mi sa rewira non alla tan be ganyma be biya be jaltimma e dina islam walla be jaltimma e sunna melado alla ala kulli alim sintian ken anda baade sintian ken anda dum siki fo ala hen wa alamatu malanun ahli albid'i bi sintian ko be alwaqi'atu afabidi alwaqi'atu jande dum woni alwaqi'atu ko yande fi ahli athari yimbe hadith na yimbe sintian ko be mala mabbe ko yande yimbe hadith ne dum ganduda gandudo hadith ne laada allah pamdo hadith ne laada allah be ngona e yide e be ngusta du ma allah timmini sa wede usta ko antan ustato وعلامه ما لاهل البدعي لسنتن قبل وقيعتك يند في الاهل دون كان لا سري دوني بات ما نو فاندي كان حديث جن لا رسول الله عليه وسلم وعلامه ما لنون الزنادقه يم زنادقه زنديق زنديق نافق نسير تبي نافق قال ان ودي بتي دي اما زنديق ان كو فكر ووتري نافق قال ان ودي مانغال ان ودي nafaka kala ko en wadi pecce didi hon non en wadi sifaji didi nafaka kala wadi pecce didi en wadi sifaji didi ede feccere sifa wana gotum sabi ce muhim en wadi pecce didi en wadi sifa didi kalen pecce didi tan sifaji didi ma en garo inshallah jibe der defte tawhid donc zindik kadin ko feccere wase nafaka kala garmi ngal ni ko nafaka kala mangangal nafaka kala mangangal woni o do nati dini islam ka gonga bako kanko fufo nati kono hullum nanni men tan ko yidde bele maw ardo on abdullahi ubay ibn salim ni ko gonga tigo nati islam kono nanni men ko yiddo yo ardo dum woni ko nanni wona ngam allah e dabbude yidde allah e wili allah yimtina la dalala nanni men ko yiddo yo ardo tegal o nati haw pari non o andi ardade li nanno no islam de o andi o hebatande der hen o yarto dina wodo ko nafiki te ko nafiga kal mangal du ko en abdullahi bi ubay sab kanko hade melade arde o ma anino ardade madina taw disino rendinde aus e khazraj allah wad melade ari o nati e di islam yidde kasi bele ma hokal ngudo ngardi ngo hebani tan o yartini e kala sikrino sikrini nafiga kal idi bengal o do kay nati islam jati ko gonga tiko nati nan nem ko ngam allah dabude yidde allah weli allah nyimtinde melade allah tagalo nati ha der non o yartodin o tawto yidde dum don fe cerdin nelle
donc zana de kanon o do kam ko aslan ga kan ko aslan gilande wona kata islam de kan ko bernde makon fili o yida islam o yida allah o yida nelada allah te ona tani du e bernde makko ko demngal tan ona tiri kasi hol ko naati demngal ona tiri demngal makko tan ko hol ko yidi bonnude e islam ma dama ona tiri ran e islam demngal dum wona wi'an ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah o wawa bonnude islam ko yidi bonnude ko o wi non ha julbe nana cikka onati taggal o bi cikki onati o bonna ko bonnino ko wodo wete zindiq ay wala ko mojjernde wiide islam o ma andi so wi'ani wa wa hebde mojjernde o wi'ani non matalam wiide resdi debbo juldo ko nanden dal to o wirini tan ko anniyamako natan islam kon faandar mako tan ko wa hebde debbo tan o humtaade mako ya lawol mako ko nat islam o do woni biete do zanade ka e be kee tacce kambe ne surtout ko be kee anniyaaji di natirta di ko di ciirti donc ko do woni zindiq o yi wa alamatu male non azzanadiqa zindiqen kambe buri bonde nafigede afamide tasmiyatuhum ko innu daga ahlus sunnati be sunna hashawiyya be sunnan ko be ko hashawiyya sunnan ko ben kebinde afamide yuridu nabi moy non ci be pala bonnude al asari batteji nelado sallallahu alaihi wasallam bi pillato di be jide majjinirde di yimbe wala matumal al jahmiyya fedde weteni tasmiyatuhum ko innirde be ahlus sunna yimbe sunnan ko be mushabbiha nandu dino be allah be biyaben en nandu dino allah be biyaben di allah jigi jungo be bi allah jigi jite wadde den non be nandu dini allah takoji allah rafi sahmu tan ma en garo insallah de bi firto ko jahmiyen be famani an tawi allah jigi jungo firta wi an jungo allah be kon jungo takore allah sabal lay ko lesa kamisi de shay uno samul basir go bili wana wi allah jigi jungo ko allah wi o mo jigi jungo wadde an ka jettinto hala akitinte ko kallo kon wana jettindo ala kulli ali de subhanahu wa ta'ala ko kuntirte be ma ngaro yin sallu de bi wala matu mala non al jahmiya fadde weteni tasmiyatum ko nerde be ahala sunna yi be sunna ko be mushabbiha nando dino be allah takoji allah kambe kasi da ngala hen dalilu be jogen dalil tan ko yidde majjinde sunnan ko be yidde majjinde sunnan ko be lo be majjinde wobbe be nata ne sunna ha be basa nadde dum woni tigunoro kal mabbe hen yani dum woni faandare mabbe dum ne wana faandare mabbe ko faandare bonde wala matu mala non al qadiriyya fadde weteni tasmiyatum ko innirde be ala sunnati be sunnan ko be mujibira wawnobe dum kasi ko inde bonde be ngid nata ben tan ha yibe ndudo be kon alhamdulillah allah kay ko timmino diina mun tan hayso be ngadi wala matu mala non al murji a fedde weteni tasmiyatum ko innirde be ala sunnati be sunna mukhalafa lunjibe wa naqsaniyya afamide wa be ngimmi sunnan ko be kasi ben ko naqsaniyya wala matu mala ar-rafida run tasmiyatum innirde be ala sunnati be sunna nasiba wa nasiba yam ko fedde wotere woni ahli sunna wal jamaa no foti inde be jigido inde limlimti zanadiga yeta be ko hashawiyya jahmi go jahmiya yetabe ko musabbiha didi afamide qadariya yetabe ko mujbira tati murji'a yetabe ko mukhalafa wa nay hono murji'a ne be naqsaniya joy rafida yabe nafida jeegom donc fedde wotere inde jeegom illitama mabbe saji ni inde jeegom de fofay wotere be ginnane ko himabe foko andilo be tan ginnide kambe be ginnirana ko mabbe so wona tan ko be ahlus sunna wal jamaa sey ko ahlus sunna ko ne la do yaade ko bi sunnati sey ko jamaa ka ci ari hen famide donc yalla wad mere lawul bural en famide do pelle fu wad be ngala gonga wala yalhaqu jillita ko non ahlus sunnati be sunnan ko be illa so wona ismun inde wahidun wotere wayastahilu ene jombi famide surtout ko lebdani hanani an tajma'a unde rindinta be hadhihi al asma' de inde pop jombani de lebde dawra ta mabbe inde jeegom fedde wotere yalla ren meden qala abu muhammad wi wa sanaytu minani abi babam wa aba zur'a ya aba zur'ata ya amrana ibn jamira bi hijrani ferde ahli zayghi yibe onyibe neddo sayi o onyi ene waddi ma ferde moto majjinde ma wona ahli zayghi yibe onyibe wal bid'i sintiyam kobe ene waddi ma ferde be watabe hollum watabe majjinde ma wa yughli dhani kambe de be tengtina non fi zalika e ferde be e hida de be ashadda kubul satta taghlizu satti ngul e ferde yimbe wonibe be e yimbe fintian kobe o yinkirani kambe de be kada famide wad'a walindal al kutubi defte non bir ra'yi e yande bi ghayri atharin kwalda batte filtu ko neddo bindo deftere e kada do windu deftere de yende mum kanyum tan e kada dum sar winde deftere ya fawdum e allah wi nelado wi walla taw kala kongol mangol kalda e deftere he taw ada jogini ngol dalilu allah wi nelado wi e gandal ulni kidangal cillungal taw su yabe tan wi do minde ko do bulni menen ken selli kasi goddo sidi rewtude wawa e ko en sabbi la ilaha illallah e ko nan diyan wayna hayani e kada non an mujalasati ga joddat ahli kalam yimbe kalam tuni falsafa en
fami de won plaar wexale ci ngol la len won nazare dar de ci kutube defte al mutakallimin falsafena zuri defte mabbe de kasbe mi wata ndaren sabu sa fe la ndar defte mabbe battina ne barna so battina barna wonta aqida so wonti aqida so jomu reena ci malkiste fo yaqula ne be non la yiflihu malataki sahibu kalamin filosof on don malataki fami de sahibu kalamin abadan filosof mi on don malataki abadan kon dum do ko hala mabbe tan neddo way majjude ha wattande ngurna mum bi mun arate wal ma dum Allah melado holli dum neddo golla golle nanoji dum jengul ha heddo hakkum mun maayde biratan dum natal jan firti dum do ko hala mabbe tan kaado hala mabbe non wonde be malataaki ha sey dum don ko Allah andi dum mo malataaki sey dum ko Allah tan andi dum goddo andan dum wa qala abu muhammad wi abu muhammad nun bi abi hatim wa bihi aqulu naam fahamide koy ko odo cherno haali odo tidi ko min ko dum kalam wa qala abu ali ibn hubaysh al muqri wa bihi aqulu odo kati ko jangu deftero wi min kati ko dum kalam ko non qala shaykhuna ibn al muzaffar wi wa bihi aqulu min ko haali ko kalam wa qala shaykhuna yani al musannif bin deftero wi wa bihi aqulu min ko haali ko kalam firtu ko beero ko be kale ko min fomin potti dum do woni aqida ba waffaqana allah yu allah hawridi min enen pop e nyanyan wa kullin e kala goto wa kulli kala goto mu'minin jaddo Allah gondinda Allah enen pop sen dendi yo Allah hawridi meden lima eden don gede yuhibbu de Allah yidi wa yarda yo Allah hawridi meden den gede de Allah wela min al qawli umrade kongoli ha bawen halde ko Allah yidi e ko Allah wela wal amale gulleje ha bawen gulludu ko Allah yidi ko Allah wela wa sallallahu ya nabi du mantudem ala wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sallam en nyaagim Allah yalla yidi muhammadu yo Allah burnu muhammadu e do dendengal tagoje makko de do de puddi e gaddal Allah e tagoje Allah Allah burala Allah sona buralma burdo ala sona mu burnda burno wala sona mi de nyaagi ma annabi min muhammad burno may do de ndengal tagoji ma do de putti e do de kaade gandal mako amon burno mo firta ko dore amin ya rabbal alamin donc ne do deftere haggati do jango sallah jeewi bamterten ko sarihu sunnah litabari Allahu akbar ne do deftere kat ma on jeewi mayre ko hawni wonande teskido ko jogori haloyde mako ko jogori haloyde mayre ko ko be do ngandi sunnah ciarno yero ngani sunna dum tagi terna be aqida ni sadid fambe sunna ne laado tigi tigi jango aqida ha ngayna tagala gairi jango da aqida nga cuppoda e bawdo hadith ko en cheikh may fisen e to bangi fulbe ko nandi hen nga jango ya e mudum hadith ananta faman direct sabidi aqida be bulni ko e hadithaji cellude be badi dum do donc sa jangi aqida ha gayni ham am awadi tamakkuna hibindi ma hen e bawdo aqida ma selli sa ya jango e hadith tan famde man ni donc ay nyaagi Allah yalla hollu men gonga ngane ko gongol linan Allah hollu men finanda ngane ko finan cercen wata Allah jilondir do men gonga finanda non ken serando ko amire amin ya rabbal alamin jaram ko mujibe.